Assalamu aleykum wa rahmatullah, musidɓe julɓe nokku o ka wonɗon. Ɓe nganndintinay on ko Nawna Shelly Therapy woni ka ɗerol ɗo kadi, ka bimbi ɗo. Fii e waaw sendodaade yoga e toɓɓe hannde le 22 10e mois 2022. Nawna Shelly Therapy, partagez le live. Haray konnguɗi ɗi bane Aadama on woni yewtude ɗin, maa ɗi o woni yewtitaade ɗin, ɗin konnguɗi hiɗi wona suudu ndu o wuurata e muuɗum. Konnguɗi ɗi wonɗaa yewtitaade ɗin, Konnguɗi ɗi wonɗaa yewtude ɗin, anndu ɗin konnguɗi dans la spiritualité, maanaa ka suuɗii ton, ɗum wiyetee spiritualité, ko ko suuɗii kon woni doginde ko feeñi kon. Si a yii ka diina, yimɓe ɓen no tampi, wonaa fow, ko nde wonnoo ɓe ƴettu ko feeñi kon, ɓe yejjiti ko suuɗii kon. Hara le ko Allah wi'i, "Allazina yu'minuna bil ghaybi." Ko ɓen gomɗinɓe ko wirni, ma ka wirni. Merci, Mamadou Ba, Kollangel Didi, merci beaucoup. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Gando Ba Sano, bonjour. Konnguɗi ɗi bana Adama tuttata ɗin, ka suuɗii ton, ɗi wonay cuuril moolanaangel. Wona chambre ji, chambre ji, maanaa waalorɗi, waalorɗi. Hoɗaa ɗon, honnaa ɗon ɓiɓɓe maa e zurriyaaji maa. Kala ɓiɗɗo maa tuttuɗo kadi ɗin ɗon konnguɗi, o luttay ɗon. Kala ɓiɗɗo maa wiiɗo kañum moɗataa, yarataa, yarnetaake ɗin konnguɗi, fillitotaako ɗin konnguɗi, kanko o yalta e mayru. Ekkitoɗen tuttugol konnguɗi ɗi faalaɗen wuurde ɗin, yalten e tuttugol konnguɗi ɗi en faalaaka wuurde mum. Maanaa yewtu ko faalaɗaa kon, terto yewtugol ko a faalaaka. Ko a faalaaka ko yejjitu fii mum. Merci Mouctar Diallo, merci Diallo Amadou. Bonjour la famille dans la spiritualité, vous êtes avec Nawna Shelly Therapy. Nous sommes ensemble ce matin. Meɗen salmina kala sooduɓe lekki ɓuuri e junngo amen. Annde ɓuuri ko nawnaare bonunde hare. Si tawi ɗa doga hannde hakkunde clinique ji e laptaaniji, wattan hiila. Si tawi lekki ma heɓike ton, ko ɗum ɗaɓɓa. Mais si lekki ma heɓaaki ton, anndu lekki ma kin na ton woni. Na ton woni. Goɗɗum a nawna. Ko noone no wonɗa ñaamirde non? Noone no wonɗa jogoraade ɓanndu ma ndun non? Noone no wonɗa miijoraade non? Ko ɗum woni tiiɗinde ɓuuri ndin ka nder ɓanndu ma. Voilà. Aɗa lekki ɓuuri, c'est un, ko détox. Ɓooƴe ma ɗen wona libre, heere ma nden wona libre, jokkotooje ma ɗen wona libre. Kono baaba, sa ƴakki comprimé haa heyre ma nden boni, a ƴakki comprimé haa ɓooƴe ma ɗen boni, hannde kadi ko an e docteur woni musiɓɓe. Ah, Nawna Shelly. Ko Allah moƴƴi. Kombo kadi won ɗo ko Rahim Ba, Diallo Suwadu, Kiso, Abdul Hakim Ba, merci. Jooni haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en wi'i yo bani Aadama on ekkito yewtugol konnguɗi ɗi o faalaa ɗin ka ngurndan makko. Fii honɗum konnguɗi ɗi wonɗaa yewtude ɗin, ko ɗin woni wontude suudu ka wuura an e ɓiɓɓe maa ɓen. Wattanii yila ɗii konnguɗi ɗi wonɗaa yewtude. Way. Le négatif attire toujours le négatif. Ko boni kon, ko ko boni kon pooɗata. A neeɓii wi'ude tampere, hiɗa haala fii tampere. Tampereeji no waɗi on doyi. Tampereeji no waɗi on doyi. Tanaaji no jokki on. Tanaa laa tan, tan. A neeɓii haalde des choses négatives. Hiɗa tooñeede, miɗa nawni, jawdi alaa, tampereeji, paykoy koy no nawni. Non. Change tes paroles maintenant. Fuɗɗo waylude konnguɗi ɗin. Konnguɗi ɗin ko ngurndan ɗan wonɗa remude ka suuɗi. Aduna on no newi ha? Tampere wonde nden hakkunde ma e moodi ma. Tampere wonde nden hakkunde ma e ɓeyngu ma. Tampere wonde nden hakkunde ma e mawɓe ma ɓen e musidal ngal e ɓe gollidata ɓen, ko an woni nde remude. No metti non sifaade ka en wi'anoɗen goɗɗo no tooñude en, ka en wi'anoɗen a ko koddori e Alla, ka en wi'anoɗen a ko dewgal, no ɗon kan o tigi yehi ka yaltoyta. Mi haalno ɗo huunde wootere hannde. An a gorko. Ittu ko hakkille ma, o debbo ma yahata acce. Rien n'est acquis dans ce monde. A jeyaa fus, a jogitaaki fus. Tout est travail ma. Ko joɗɗinta debbo kon no ton. An a gorko, alaa ko won ma ɗaynude hannde waɗugol ka hakkille ma, o sonnaajo ɗo, ko sonnaajo ma abadala baadi. Ah non. Ko ɗum ɗo wi'etee maande ɗoyngol. Ɓeyngu ma no wona ɓeyngu goɗɗo e nder lebbi tati. E si o découvri ko woni ton kon, o yiltitotaako aduna. An a sonnaajo, yaltu e waɗugol ka hakkille ma, o gorko pervers, o gorko faasiijo, o gorko bonɗo, o sanzay ñande goo fuɗɗo ɗon ngurndan moƴƴa. Ah non, le démon, c'est le démon. Le démon ne change jamais. Le démon, il fait semblant. Le démon prend des copies des visages, mais il change jamais. Ndaaru, si tawi an hiɗa mari expérience waawugol wuurdude e seytanuuru, wuurdu e makko, parce que c'est ton corps, c'est ton choix, c'est pas non facile. Mais si tawi a waawataa tenude yiite ngen, accu dow ɗaynitagol, il va changer un jour, ko kanko yi'uɗaa ɗon. Kon ko o feeñan ma ɗon, ko kanko non. Non, ko ko anndunoɗaa artata aduna, wonaa kanko non. Ko ko o yi'i hiɗa faalaa kon, ko ko o yi'i hiɗa ɗaɓɓude kon, ko ɗum o nanndintini. Ko ɗum mi haalanta on saa'i be. Si goɗɗo yaltii fii maa, ombu hunnduko maa kon. Udditaa gite maa ɗen e noppi maa ɗen. Ko ɗum ɓe wiyata science d'observation. Gollitir gite e noppi. Hooloɗaa kadi ko gite ɗen hollu maa kon, hooloɗaa kadi ko noppi ɗin nani kon, hara wonaali ngurndan naafiki kopi. Non. Hina sanza, hina, hina ŋaŋa. Ombu ko hunnduko maa, ko ɗum mi yiɗi, mi yiɗaa gorko ɗum, ko ɗum woni waɗa an, menen ka amen, ɓe jaɓataa ɗum, min de hina waɗaaji an, yewtan waɗaaji maa ɗi, mi yewta, ngurndan hokko. Et là, le pervers, faasikiijo, il est très intelligent, parce que c'est un manipulateur de nature, ko neɗɗo ɗaynoowo naturellement. O ƴetta forme mo an faalaɗaa. Donc, ko an trompi hoore ma, kaa ko kanko trompe ma. Ko an janfi hoore ma, kaa kanko, naa kanko. Ko a wiino faalaa bonbon, o ƴetta lanceti on, o waɗa ley, o ƴetta bonbon on nden, o taara lanceti on. O inna muuru, muura, wala ko nde bonbonre tigiri mi faala. Mura, mura, ay, way, way, soffarita. En wi'i konnguɗi ɗi wonɗaa tuttude ɗin ko birikiije wondude e sima, e leɗɗe, e tool, e ponti. Ndun suudu no darneede ka suuɗii ton dans la spiritualité, ka hoɗaa an e ɓiɓɓe maa ɓen. Accu tuttugol konnguɗi ɗi a faalaaka. Fuɗɗo tuttude konnguɗi ɗi faalaɗaa. Anndu Alla kanko ko wonɗaa haalde kon, himo anndi ko toraare. Ko ɗum arata. No wayi sa naati e ɗi réseaux sociaux ji, accu yawgol commenta page ji, ndaarugol, abonagol, piiji ɗi a faalaaka. Parce que ko ɗum ɗon ɓe addanay ma. Ko machine ji wonɗaa golludude e mum, c'est des robots. Ɗum ko ko nanndintinaa e no Alla gollirta non. Des algorithmes. Kañum anndaa ko ɗum woni ka hakkille ma, ko anndi ko ko wonɗaa feññinde ko. Si a yiɗaa page nawna selli, hiɗa ka religieux code codage, hiɗa ka politique code codage, moodi terto argol. Aray ɗo ɗum yiya vidéo an, aroyay kadi ɗum yiya. Na min woni naɓude, ko an woni naɓude. Na min woni ma moninde. Wonaa nawna selli woni huɓɓinde ɓanndu maa ndu. Nawna selli kon ko tagu an ngun nii, c'est naturel. Ko ko mi woni, ko mi woni haalude, mi anndaa ma anndaa ma. E no wondi e nafoore, aru senndoɗen. Wondaa e nafoore, terto on page few. Yaw ndaara konnguɗi tawɗi ko faalaɗaa kon, ye fuɗɗi yewtude ɗum. A yiyay ɗum kadi no, mais le monde est tellement facile. Mi yiɗaa tooña, mi yiɗaa fiya, mi yiɗaa waɗa, mi yiɗaa ŋaaña, mi yiɗaa peeɗa. Ko ɗum tun arata. Hiɗa sikkude non no woodi faabotooɗo ma mo wonaa Allah subhanahu wa taala. Ko ɗum waɗi siɗa wullude. Si wonaa ɗum, a immoto daroɗaa. Si tawii a anndaa, ɗaɓɓa anndugol. Si tawii a waawataa, ɗaɓɓa waawugol. Si tawii gasataa, sanza. Si tawii ko ko sanzotoo, si tawii naa ko sanzotoo, sanza hoore maa. Parce que haa hannde en yi'aali wulloowo no gayni goɗɗum. Ɗum ɗon yi'aaka taw ka hoore leydi ɗo. En yi'aali wulloowo no gayni goɗɗum. En yi'aali torotooɗo no gayni goɗɗum. En yi'aali habbiiɗo no gayni goɗɗum. Ɓee ɗoo fow gaynataa goɗɗum. Ɗon aran wi'i, an a gorko, Muhammad Gaddafi, merci. An a gorko. Ittu ka hakkille ma, madan on o yahata. E, a ɗayɗi. A ɗoyngol. No woodi ko golletee fii yo jooɗo. Sa accii on vide, sabu hoolagol, ko ɓeyngu, ko goro, cooboti. Goro. Ayya, ayya. Sa accii on vide, goɗɗo go ari hebbinirii mo konngol, kaalisi, fodaare, yehi. 3 mois o yehi. An a sonnaajo, yaltin ka hakkille ma. O gorko an ɗo. O sannoy ñande ka. Mi ñande ka o sansay. Ka fow ko ni wayi. No lammi yarataako. Hey, ka ma wayi non. E to ko woni e hoore maa ko jiɗɗa terto wi'ugol ka ka fow. Ɗum ko maande ɗiɗo no darii moƴƴa. Ka fow. Ko fankuɗo e haaluɗo. Fankuɗo e haaluɗo. An a nanay ko yimɓe fanki. Merci Ummu Diallo. An jooni hiɗa nana ko yimɓe fanki. Hein? Si goɗɗo no fanki, seke no ɓutti. An wonɗo haalde on, seke no sofi. So a yii otowal alaa nande hawa maggal, seke moteur on no moƴƴi. Tuma huɗɗa nande hawa maggal, anndu boni. Sonko ngon ɗuɗa, anndu boni. Donc, ɗaɓɓan problème ji maa ɗin yaltirgal. Ko honɗun yaltirgal? Hiɗa waawi wondude e seytanuuru? Naa min suɓanto ma. Hiɗa waawi wondude e pervers faasiki. Ñande wo visage keso, ñande wo koɗo, ko koɗo ni. Ñande wo yaltitane ka miija. Ɓay a wi'iino, ɓay ɗa huli, ɓay a fodiino, ɓay musidal ngal, ɓay ɓiɓɓe, ɓay foen gasi. Hiɗa waawi muññaade yiite nge. Ko ɓanndu ma. C'est ton choix. Muñño. Mais si a wullitike, c'est que y a un problème. Si ɗa wullude, c'est que y a un problème. C'est que heƴataa e ma. Donc, si a anndi heƴataa e ma, voici la solution. Anndu dow, il ne va jamais changer. Ko anndu a change de. Amma jaɓa, ma yaha. Mais wullugol ngol, mi rentiniima e mum. Parce que hiɗa naatira yiite jahannama sabu wullugol. Parce que hiɗa bonnude pièce ji Allah ɗin e ma. O tage, o waɗe gaynoowo, inna mi gaynaata. O inni jaɓu, ma yaha, wiiɗa foin. Mi jaɓa, fii on a jaɓata. Fii on non a yahata. Ko honɗun woni hakkunde ɗon? Fuu so alaa hakkunde ɗon ɗin. Ko jemma, maa ko ñalorma, konto, an konto ikkiɗa. Awa, wonaa jemma, naa ñalorma. Wonu ka démocratie. Wonu ka dictature. Konto wonata. Wonu ka kammu foin, wonu ka leydi foin. Ɓay na wonde hakkunde leydi e kammu ko ɗo wonata. Na wonir hakkunde leydi e kammu, alaa ka wona. Ko an mayɗa ka kammu, mayɗa ka leydi. Wonu ka moƴƴuɓe ɓen, ma wona ka bonɓe ɓen. Awa golle naati. Jaɓu ma accita, jaɓata accitata. Parce que wullugol ngol ko ɗon hakkunde ɗon woni, wullitagol ko hakkunde ɗon woni. Miɗa tooña ko hakkunde ɗon woni. Miɗa waɗa ko hakkunde ɗon woni, miɗa wi'a ko hakkunde ɗon woni. Jaɓu ma accita. Ndaaru, plus, moins. Phase neutre. Ko ɗum Allah wi'i en ka Qur'aana. O tagi piiji ɗin fof zawjayni, couple, couple. Si tawno en faamuno la religion révélée, diina wahaynaaka kan, wallahi harayno hiɗa selli ka ɓanndu, hiɗa selli ka hakkil, hiɗa selli ka jawdi ma, hiɗa selli ka relation ji. Parce que ko woni en tampinde ka ɓalli men, ka relation ji men, ko goɗɗum woni arde tawta ɓanndu ndun, ma tawta relation on ko duwaaka wonde ton, ko ɗum wiyetee toxique ma tuundi. Kala machine mo jogiɗaa, téléphone ma on wo, ordinateur ma on wo, oto ma on wo, climatiseur ma on wo, ko tuundi woni bonnude. Si tuundi alaa ton, a wonday ɗum ko neeɓi. Nari ko goɗɗum ari nder ton, tawi na ton duwa wonde. Sa ndaari diina wahaynaaka, la religion révélée, ɗuuɗaa jogiiɓe kadi. Ko yimɓe wona reweede hannde, ko ɓuri heewde ko na Allah de, ko leyɗeele wona reweede, ko feddeeji jokka. La religion révélée, diina wahaynaaka kan, ko Allah wiyata ko no tanzil. Ayi, tanzil, c'est la révélation. On tanzil ko cippi, ko ñande Nelaaɗo wi'a iqra, e ñande o inna hannde timmi, ko hakkunde ɗon woni ngol. Sa ɗaɓɓitay goonga kan, ko hakku lutti kon fof watta ngila. Ko hakkunde ɗon woni, ɗuuɗaa metta faamude. Ko ɗum ɗon wuurnay woni. jolo ko alaa ton, pooɗtirtaama ɓaawo, jiiɓataama ɓernde. C'est une libération, c'est une révolution. Sa ndaari ɗon, a yi'ay ka Allah windi. Julde nden pottintinay oo tigi boneeji ɗi. Julde nden, normalement, ko nde détox, ko nde détox, maanaa ko nde laɓɓinayɗo bane Aadama immorde e ɗin piiji tawɗi bonnay ngurndan maaɗa. Kono so tawi ko wonɗaa juulande ko fii alijanna, ña, ña. Ko wonɗaa juulande ko fii lette gabara. Ko wonɗaa juulande ko jahannam. Ko sama kala jokkuɗaa. C'est que an si aljanna alaano, lette gabru alaano, jahannama alaano, a rewattaano Allah. Na diina wonɗaa e mum. Faamu diina kam moƴƴa. As-salaat, julde nden, tanha, hinde raɗo, hinde fitta, hinde nettoya, anil fahsha wal munkar, hinde fitta, nde laɓɓina, nde itta bane Aadama e boneeji ɗi e ɗi añaari. Ko golle mayre on non. Atto a wi'ude aakira, hinde mari ko le gollane e nder ngurndan maaɗa. Julde maa nden no du'a raɗaade pervers. Julde maa nden no du'a maa raɗaade e dewgal ñiddugal. Julde maa nden no du'a maa raɗaade e politique ñidduɗo, cannibale. Julde maa nden no du'a maa raɗaade e wondugol hay neene gooto maa tawɗo ko poson. Ɓen ne jaggere en ɗan. Foy, foy. Wonaa forcé yaa naatu e relation familiale, ha? Mo jewɗuɗaa enna, tawɗo wondigal mon ngal moƴƴanaa aduna maa on, aakira maa on, cellal maa ngal, ɓiɓɓe maa ɓen e ko nannditi. Ɗum ko tuundi. Ko poison. Ko ɗum hadde ɗaanoɗaa. Ko ɗum ma bonde jawdi. Ko ɗum jiɓtude ngurndan maaɗa. Ko ɗum ma waɗde maccuɗo. Ko ɗum ma waɗde mbeewo. Ko ɗum wuurnu ma e hoggo e jolo gooto. Golle julde nden. Ha? Golle julde nden ko laɓɓingol. Way ko ƴettata oto ma e naɓa loota, loota moteur, waɗa, mi anndaa honno ɓe haalirta ɗum. Ha? No woodi produit ji waɗeteeɗi ɗum loote. Ka ordinateur naɓa, appareil ji mon buy ɗon naɓa ɗo wattugol. Ɓe lootay tun woni, papa, appareil ma on bona, ko tuundi. Awa an kadi ko nii wawɗaa. Ko tuundi naati ka nder ngaandi ma, ko ɗum waɗi si ɗa wonde e jinna wilper. Ɓe inna non jinna, yaa cowtoɗaa, daroɗaa to, naati, naataali, yalti, hiɗa wondi e mum ka suudu. Tu vis avec un démon. Wonaa jinnaaji ɗin fof arata no wari galaari. Gite mum ɗen no wojji, ñiiƴe ɗen no goɗɗi no laba, ha? No waawi haalude, ha? Hiɗa nafi lan, hiɗa uddani lan yolnde, hiɗa tetti. He, an neene. Na wi'i hiɗa yiɗi kaalawoy welukoy. Wota hoolo goɗɗo e haala, hoolo ko hollu maa kon. Ko ɗum hollaɗaa, wonaa huunde e makko. Nawnaare ma na haaju makko, ɓuttu ma na haaju makko. Ko woni haaju makko kon, o aranay. Faalaama bugaade, o aranay. O faalaama mbuuɗi, mo aray. O faalaama yo hollito ka yaasi, selfie, o aray. Ko jaɓu ko hollaɗaa ko. Annda sanjata, anndu a sanjata. An a gorko, foin, foin, foin. Ko ɓeyngu, ko goro sappo, ko foin. Mi acciti, mi accitaali. Haa yeeso, Allah nanndi ko ɓeyngu ma. Ngal dewgal wurin na jonnunoo e sadaaku, wombo ko kanko jonnanoo sadaaku. No gasa na e ɓeyngu o winndaaki. No gasa e malaykaaɓe ɓen, parce que si dewgal humaama, condition ji ɗin timmaali, malaykaaɓe ɓen winndataa ko ɓeyngu ma. Sakko ya malayka hoɗi, no gasa hay winndanooka ko ɓeyngu ma. Buy naatoyay yiite, ɓe wi'e hiɗa jeeni, hiɗa heɓi fattu, mais ça leur dérange, mi faamaali. Kammo jonnoɗaa sadaaku? Woɓɓe hay jonnaali ko wi'ugol tun no humii to. Yawon heɓon dolle ɓiɓɓe. Madame on hendaaki sadaaku. Yaa tawa no windi ko jeena ko fattu ko foy. An gorko faalaaɗo jombude hannde, an sonnaajo faalaaɗo jombeede hannde, sadaaku maa on. Sadaaku maa on. No fotata woo, no fotata ko sadaaku. Si tawi on haaldii, on fotti, a inni a jaɓay. Ha? Hino junngo gorko on, hino junngo debbo on. Waɗaa ni. Siɗa yiɗani non, yumma ma, ma ben ma goɗɗo, ko ni waɗata. Ko a ittu ɗum ɗo inna, kaari mi yiɗanii ma. Hara non naa kanko ɗaɓɓir ma de. Ko yo taw hiɗa yiɗani mo. Si tawi himo huulannoo ɗi ta jonno. Sa jonni mo haray ko cannibal o yeeye. Wota ƴettu fow jonna. Hiɗa hatonjini e ɗi fii dagingol dewgal maa ngal. Si tawi ko ɗi, ha? Si tawi ko nagge, ɓay na a ne'oowo, yo ɓe yeeyi ɓe jonne. A ne'ay. Ko a ne'oowo, ko no accantaange taw. Si ko mbeewa, ko a ne'oowo, yo ɓe yeeyi, ɓe jonne cash cash. Wonaa ɗum ko anndi ko ɗum woni e mum. Goɗɗo yaha heɓa fattu nokku goo ko alaa non ko kanko piyata heɓuɗo fattu on haa heɓa mo warde. Hara ko sawa on. No woodi condition ji. Sa fokkitii ɗo jooni États-Unis, visa ma on so yaltay, no woodi sariyaaji, no woodi sartiiji. Si ɗi timmaali, a hettataa. Hiɗa jaɓi ɗum ɗon. Hiɗa faalaa kaydi France ma séjour, kala ko faalaɗaa, hiɗa anndi ko honno démarche ji ɗin waɗetee. Hiɗa doga ɓaawo association e avocat, hiɗa hittini ko lanndaɗaa woo, hiɗa intégration, hiɗa hittini. Fii honɗum? Ko parce que hiɗa anndi si timmaali yaltataa. Ka dewgal, foin, foin, foin. Dongal valise, dongal ñi'e, donc condition ji dewgal ngal laati sans fiche. Naɓa artira. Mais ko Allah wi'u ma kon, ɓay naa ka diina Allah wonɗaa, ka diina yimɓe ɓen, a timminii ko yimɓe ɓen kon, ko Allah kon no gerdi wo. Malayka winndaano ka dewgal maa ko dewgal. Eɗa anndi ka justice ɗo, sa inni an e goɗɗo, ko ɓeyngu ma ɓe lanndoto ma papier de mariage. So wonaa ɗum, naa dewgal hakka laamuuji. Ko faalaa waɗe. Ɗon hara en wi'i, a mara hay gooto ka hoore leydi ɗo. A mara giɗo si wonaa Allah. A wondaa kadi hay e gooto si wonaa hoore ma. Ko lutti kon fof hino ara, hino yaha, hino ara, hino yaha. Jaɓu ɗum. Min nawna selli kam wonɗo hannde, woyi, si ari, alhamdulillah. Si yehi, alhamdulillah. Ko niveau spiritualité ka goɗɗo fayda yiidata e docteur jo. Lekki ma kin hiɗa jogi. Sa hewti ɗon, si mi yalti bimbi, mi ari ka bureau, wonaa mi woni addude. Si ari, mi jogike ko mi waawi ko. Mi ari, mi anndini yimɓe ɓen ko honɗum mi jokki, mi respecti produit ji ɗin, décharge. La, ko ɗum mi waawi. Si ari, alhamdulillah, si araali, alhamdulillah. Si araali, ari no ñande ko. Si goɗɗo yiɗi nawna selli, si goɗɗo yiɗaali nawna selli, foin. Ko Allah woni giɗo. Wiɗa ka masida, ka nene, ka. Jooni a woni lampu gerto. Parce que lampu gerto, a sooday woni toɓɓe. Validation. Ko ɗum soodanta ɗum. Tawɓe sa sooda ñande ɓe jonnaali ma ticket mum, yo nande a naɓaali ɓe jonnu ma ticket mum, ɓe ɗiɓay fii ma. Hari ñande wo no woodi Aywa, chauffeur taxi, ñande o no woodi ticket mo ƴetta. Ii, sa pentiraali oto ma on non taxi, goɗɗo fewtinte ticket on. Sa yi goɗɗo no feetine fii leyɗe Porto, fii Angola, fii, ko a feetunooɗo kori. Mi warande nawete ɓe. Ko a feetunooɗo hari fii mum. Ɗon hara en wi'i, mi anndaa ko honɗum wonɗaa e mum hannde. Mais sors dans ça. Yaltu e yi'ugol hoore ma, yi'ande bonde e yewtugol yewtereeji hoore ma, e yewtereeji bonɗi. Kono diina kan firiraa e ma non, ma no faamirɗaa no ɓe firiri non, ko ɗum jogi ma. Kono aada on firiraa e ma non, ma no faamirɗaa aadaaji ɗin non, ko ɗum jogi ma. Na ɗum, tu es libre. Tu es libre de rester ou de partir. Ko Allah wi'i ɗum. Wondiree no moƴƴiri, ma sertiron no moƴƴiri. Mais dis donc, moodi. Wondigal ngal no moƴƴi? Hii, ko ɗum men ɗaɓɓi. Wondigal ngal moƴƴa? Hii, ta jaɓu serton ka boni de. Wonaa fii a wondiino e makko, a yalto junjaa innde makko nden aduna on fof si seedo. Wonaa yo on waynondir mo kala e avocat. Wonaa yo on waynondir e seekindirgol bonno ngurndan paykoy koy. C'est pas ça Dieu te dit. Ko ɗum waɗi, wota jooɗo inna changeay haa perda duuɓi e jawle e temps. Parce que ko ɗum addata yimɓe ɓe yo sertu ka kaaɗi. Parce que la personne a trop dépensé. Habbi ka haa feƴƴiti. Ta jaɓu. Sertuɓe buy no ruttondira kadi. Tan bonnungal teddungal ngal Allah waɗi hakkunde mon ɗon. On tawi piège o e mon ko yaatata, moodi, serte ka moƴƴi. Ka moƴƴi, sertugol ka moƴƴi, hara on halkindiraali. Anndite ñande mo kala wi'unoo oya no jaɓi no faala. Oy ari non haa tawi faltondirtaake, wonaa yon détruise ngurndan mo kala. Ko neene ɓiɓɓe maa ɓen, ko baaba ɓiɓɓe maa ɓen, ɗum ɗon iwata. Tan bonnu ngurndan ɓiɓɓe mon ɓen. Ɗii famiiji e wonɗi sabu kadi jombindirɗon mo kala, woodi taw ko ɓen e poyo paaya mooɗon. Wota on créer ayɓe nano ka ayɓe alaa. Hino wuuro e moodi. Ndaar bareeji ɗin. Si a ɓanni ñaametee ndu waɗi. Si ñaamotaa ko ndu yehi. Ndaar pulaar. Si a buganii ko ndu ñaametee ndu ƴettay ndu nunnoo tawa. Si tawi no yaadi e ɓanndu mayru, ndu yaada e ndu wallina. Essaye ɗum, ƴettu ñaameteeji. Buganɗaa bareeru. Ko ndu ñaamataa kon, wallaahi ndu jiiɓataa. Ndu ñaamataa, ndu jiiɓataa. Si ndu waɗi ñaamotaako, ndu waɗi ni, no ñaama, ndu ñaama. Kon ko ñaamataako, ndu jiiɓataa. Parce que goɗɗum ko kañum no ñaama. Ko bani Aadama ñaamataa, accitataa, tertotaako, no jiiɓa ɗon. Ko ɓeyngu goɗɗo wonɗaa jiiɓude ngurndan mum. Ko moodi goɗɗo wonɗaa jiiɓude ngurndan mum. Ko ɗum Allah wi'i. Si on sertii, gooto kala e mooɗon, Allah addanay ɗum garto muuɗum. Mais tawi non a bonni hakkille o tigi de. A détruisi ngurndan makko ɗan. A bonni jawdi makko ndi. A bonni innde makko ndi. Mais ça, c'est quelle vie ça? Sikki ko ɗum wiyetee asfala safilina. Kun kullun kun haalɗen innde mun ɗon, kun ɓuriima. Kun ɓuriima hakkil. Ko kun si fii kun haalaama ka aduna ɗo, wi'a a yennaama. Ñande yawmal qiyama, yeloɗaa Allah yo waɗe sifa kun. Ya laytani kuntu turaba. Si a wi'aama kun ka aduna ɗo, sonka, o wi'i lan huunde kaari, o wi'i lan, nawna selli o kami dammal, nawna selli kami nga, o gonɗum ne diinani, fin, fin, fin. Nawna selli ko galaaɗi. Ñande yawmal qiyama. Inna ya laytani, e halakuye an Allah. Waɗan mbullaari. Asfala safilin. Ko salinoɗaa. A wi'a, anndi bane Adama. Bane Adama ɗimmoojo ma ko ndaarorgal ma. Kaka yi'itoɗaa. Kono mo yiɗi wacceede, suusataa aybineede. So a yi'i politicien ɓe men, lamɓe men, ɓe ɓokkaa fus. Ko ɗo, si bane Adama no yiɗi wacceede, o suusataa aybineede. Mo aybinaaka ko honno anndirta hoore makko? Ɓe innaka ko soɓe, ko manga. E, Ceerno en soɓe no kaɓa, en ko manga, e ɓeteke manga. He? Ya, no ɓen, ya, o feƴƴa o yande ko yimɓe tamakina ɗe. O ñittini lan. E, awa golle naati. Donc, haray ka lannoode yewtere men, en wi'ay Allah wonaa bani Adama. Kala neɗɗo mo yi'uɗaa ɗo hannde no wi'a waliyu, maa no wi'a koohoojo, maa no wi'a docteur, maa no wi'a ceernoojo mawnuɗo, anndu himo mari taariika mo an a anndaa fii mum. Taariika woɗɗuɗo on titre makko ɗon hannde. Ko ɗum woni goonga kan ka aduna ɗo. Kala mo yi'uɗaa hannde, c'est un drogué, c'est un alcoolique, c'est un pêcheur, c'est un coupeur de route. Hein? C'est un mouton, maanaa wuurɗo e nder hoggo goɗɗo, ko ɗum wiyetee mouton, wuurɗo e nder hoggo goɗɗo. Kala ngurndan ɗan o wuuri, anndu on neɗɗo ɗon, himo mari ko moƴƴi, himo mari ko mawni, ko an a sutaaki. Donc, accu ñaawgol yimɓe ɓen. Accu ñaawgol yimɓe ɓen. Ɓe sutiɗaa ɓen hannde yi'ande kaŋŋe, hankin woɓɓe maɓɓe hari ko njande. Ɓe sutiɗaa ɓen hannde ko njande no hasii ka ɓe wona janngo kaŋŋe. C'est ça la spiritualité. Amma le religieux, kamɓe ko ɓe yi'i wo, ɓe sikkay ɗum ɗon ko non fuɗɗori, ko non rawnorta. Dans le religieux, kala ko ɓe yi'i, ɓe sikkay ko non fuɗɗori, ko non rawnorta. Dans le religieux, kala ko ɓe yi'i, ɓe sikkay ɗum ko non duwa wonirde, ko kodduri, ko non, ça change pas. Hara yo tigi kadi watta ŋiila e toragol, si tawi hiɗa mari. Watta ŋiila e toragol, si hiɗa mari. Toragol non no ɗuuɗi noone. Enen en sikkay toragol ko innugol tun okkore lan ko mi ñaama fi sabilillahi wattirinno. Toragol no ɗuuɗi laawi. Toragol giggol, toragol teddineede, toragol jaɓu wonda e an. Kala noone ko goɗɗo innata waɗa nan, si tawi hiɗa jogi, parce que giggol hiɗa jogi. Allah tagaama o ronki waɗde giggol e ma. So a yii bana Aadama no yiɗi laɓɓingol ɓanndu mum ɗon, no looto, no yiɗi ñawndugol ɓanndu makko ndun, no yiɗi pottitagol, pottina juuɗe makko nden e kala ko halkata mo, wano sigareeti, beere, politique, fuufaa fuu, kala ko halkay ma. So a anndi so a naɓi konndum maa ɗum ton, ko problème addanay ma. Pottitagol ɗin pii ko maande neɗɗo no yiɗi hoore mum. Kala mo yi'uɗaa no jonnita wokkin makko kin haqqe, kala ka o yiɗaaka, kala ka o jonnaaka jullere o yahataa, kala ka o teddinaaka o ɓattotaako, ko maande neɗɗo no yiɗi hoore mum. Ɗum holli neɗɗo no waɗanaa giggol de valeur. Jooni non, hino ko faamotaako. Kala toriiɗo ko mari, hiɗa mari mbuuɗi, toroɗaa mbuuɗi. Ɗa anndi ko ndu waɗɗaa ɗon? Ko ƴulɓe yiite wonaɗaa jonneede. Fii honɗum? Go'o, aranun ɗum, a yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que a wi'i o waawaali moƴƴinde machine on. Ɗen mun ɗum, a ƴetti hakke goɗɗo. Wano si ko jawdi toriɗaa, a ƴetti hakke goɗɗo. No waawa wonde mo toriɗaa on ko baaso, ko ko duwa ñaamude, ko ko duwa dankoraade hoore makko, ƴettuɗaa e junngo makko. No waawa wonde mo toriɗaa on ko ngalo, emo mari jawdi, kono ko haqqe woɓɓe o jonnuma an. Ko haqqe miskiino, ko haqqe alfuqaraa taafu, ko haqqe ibnu sabila, yimɓe wonɓe dogude e aduna on e hoore laawi, lampu gerto en, ko haqqe wonɓe gollude ko ɓe woni heɓude kon yonataa factureji maɓɓe ɗin, ɓen fof ko duwaaɓe jonneede sadaka. Ko haqqeeji ɓen wonɗaa ƴettude e junngo marɓe ɓen. Ko honɗum waɗɗaa ɗon? Ko yiite jahannama, ko ƴulɓe yiite wonaɗaa jonneede. Aray? Ta toro giggol. Hiɗa mari giggol. Hiɗa mari giggol nette ma. Ko anngal gollitirgol giggol ngol Allah waɗi e maa ngol. Ko ɗum waɗi hiɗa sikkude si a jonnii yimɓe ɓen ɓuri ko hay ko ɓe faalaa kon ɓe yiɗete. C'est là le problème. A hatonjinaa e ɗum. C'est aduna, c'est la réciprocité. Hiɗa sikkude plus tu donnes, plus on t'aime. Non, yaarataa non. Ta toro ko jogiɗaa. Ko yaa senndodo yimɓe ɓen, mais ta toro. Ta toro e goɗɗo teddine. Si a foddaa e mum ka makko, jaɓu. Ta toro e goɗɗo ar waalo takko ma. Si o jonnaali ma, jaɓu. Wuluure yimɓe no waɗi pere ko sifa ma tun faala. Kono mbayno a neeɓi konku, a neeɓi daraade e baafal ombiingal. Hiɗa konka tun, kon, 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 kon. Hay goɗɗo alaa nder ton, o yaltino. A konki goo udditaali, a konki ɗiɗi, duuɓi 3, 4, duuɓi 10. Hiɗa anndi ko baafe jeɗi udditi ka ɓaawo ma? Baafe wuluure, ko an suɓanta hoore ma, kono ko honno heɓirta courage yeƴƴitagol? Kala ko accitirɗaa fii Allah, Allah lontinirante goɗɗum ɗum ɗon kadi. Wattan yiila ka yewtere men sakkitore ɗo, c'est très important. Kala ko huɗuɗaa sertugol e mum, geru waynodira e mum. Ko ɗum waɗi si ɗa huli sertugol e mum. Seke moƴƴana. Kala ko huluɗaa, kala ko woni ma maapin, kala ko woni ma addande gon, hiɗa huli sertugol, sertu e mum déjà. C'est que ta libération, c'est de laisser partir. Letting go. Ko addi yaa hulu sertugol e o musiɗɗo ma, e o wondiiɗo ma, e ɗe golle ma, e ɗi kaydi, déjà tu es en danger. Ɗum ɗon holli ko ɗum ɗon wiyetee red flag. Drapeau rouge o huɓɓi, ma himo maƴude. Si o maƴi ɗon non haa o darike, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si o darike, c'est fini. Anndu pièce o boni. Parce que kon ko huluɗaa ɗon waɗay. Merci. Merci David Palmer. Merci à tous ceux qui ont contribué au développement de cette page, tous ceux qui ont commenté, tous ceux qui soutiennent cette page, tous ceux qui accompagnent cette page. Kala wonɓe etaade fii yo konngol o page ɗo, yo o saakito e aduna on. Noone won won ɗon e gerdude, e meɗen jarna on. C'est un combat commun, huunde nde kafuɗen. Moi, je fais ma part, non kadi waɗon geɓal mum ngal. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.